jiya kusa gari kifi o fondi jendo makka fayoti leedi o yidum dubama moy ngari yoyiri andi ngada bottari militaire en be fu nyene den mi woni capitaine alors que griyo wa wa so ki wani ba mo yimbe dido be ngala sembe aduna sana yi neddo goto debbo kañum e ñeeño ɓe ngala sembe sana dimo lobbo jogiiɗo de ɗo min kam yo dimo laaliɗo miɗen jaasi liccere kaasa laaliinde sa ƴeewi min jata guite ɗe no ɓoña ɗo min kawri yo dimo lobbo taw miɗen nangi gila goro fa lamɗam wiya o to ngal ñeeñal jeeya e ngal tudde de ñande nden ɗum min birtodiri min mbayrodiri duuɓi o neli am mbimi min moton liɓi jomum doɗɗiki am heeli koygal am koye ɗiɗi mi wawa warde kurtunoji ɓiya kodda way wajibi a waran koye a hawri yejjaji o wi wajibi a waran mbimi wallahi mi heɓay tarkamde mi wawa koye kodda way wallahi a waran garmi ko ɓuri fo ngaɓude ko ɓuri fo lebde ayi dimo wallahi dimo tan woni dimo o wi kam mbara hono gaɗa mi hella dawranam mi hokka yimɓe ɓe wiye mi leeɓino min ka sa wi mi dawlanana nawi de moy nawa fe wona kaalis mbimo o moymir jogui mbi hokku masina million momi hokki mbimi hokku kunari million moymi hokki mbimi hokku gimballa million moymi hokki mbimi hokku farimaki million moymi hokki yo moy fa boy se tawi jokka min de mi yoni rentade million ji ɗi ngala ley hoddu am faddade giɗaɗo buubu Souleymane Amadou Boy buubu Cissé Sall tantoroto o waɗani photo mani o tan Alpha Souleymane al Fouti nde saɗe timmi Abdallahi Keƴe nde ko yeehi fa ko yetti ɗum fof yettiti guusel o woni gursi karem hamdu Keƴe Amadou Hamadou Boubou Sayyidou Alhaji Moƴƴi no hooɗi mama ko sanni kullu mo wiyata wallahi pen wortinta wakti wasali Qur'an non Oi. Não que ele